O jibinaa ko Edi Alal Sabu Allah hinna yugo maali wolom taanira fecci kulo e ñaayi kundo taanira moodi haarande dadi haarande kamɓe tan taaniiɓe ƴettunoo kuumil waɗi ɗum gaynaako nayi. On noon so yii jam, ene dogana jam. So jibinaaɗo e jam, mawni e jam, walla so yii jam, jam heewaani mo jaafanude. Hawre ɗum en njooɗii ɗo, Koddo Kumba Jili Mayram Fata ko malaaɗo mbiɗa yehi haa ka. Ablaye Hammadi Mburi. Ko pullo e ko beeli e ko pullo hoɗo e Burga Saare, pullo ñaago rokka. Ko pullo petto o kiraani bandu men, o hirto hiraande makko o waala ɗaanaade. O jaje o holla birde, o felle o nannga cuuɗi. Ko sadda lowintooɗo e gallaaɗi bandu men so arɗo yani, arani barmi, buubel wombaake wombi, kala moliiɗo e kon daɗa. Omo waawi wiide ana, omo waawi wiide aba, sabu worɓe so ngonii cammeeje, ɓe cokkaama, ɓe ƴaraama, heewɓe njaada e kuuɓi, wonaa gooto fof daro wiya ko gorko. Nden naɗɗen galle makko, ko ndammiri ɗiɗi mbara e nder galle hee. Weeri subaka, ndammiri ɗiɗi mbara hawri ndammiri nayi. Woni Koddo Kumba Jiiɗi Mayram Fata ko malaaɗo. So ñeeño jippiima ma wii sinno ko rawane ngarnoɗaa, so a wiima rawane ɓura bon. Wallahi barke Nelaaɗo Allah. O rokki ngaari, debbo makko nde wonnoo rewaani mo teŋe, kañum ne rokki ngaari. Hay ko alaa seeɗa fof moƴƴaani. Koddo Kumba Jiiɗi Mayram Fata ko malaaɗo feŋti morso. O wii ko kara woyno. Eɗen wonde e Koddo Boolo Hammadi Ali Adama Jakariya Mamadou Fatim Buri ko Dela Barde Calma wuro welngo tattingo e daande maayo. Kamɓe ko waɗi waɗe haali haali e nguli e ngol lekki so neɗɗo woni e aduna yo won ngol. Kono mbeɗen e aduna tan ko baabam waɗatnoo ni, ko taanam waɗatnoo ni, aan kam haydara a watta. Aɗa ɗon tan jooɗi, aɗa woni Hammadi Al Karras. Sikkiri e liɓe e dogde e daɗe, yaade e giƴu men caggal wuro ɓuri giƴu men woppi ɗon. Ɗum haydara firtaani. Kodda firtude ko hono ni, aɗa hoɗane, aɗa haalane, aɗa yimane. Aduna noon ko ñalaande, Pullo Ba. Kala ko men kaali ɗo ko haa wel ma. Kala ko men kaali ɗo ko haa wela joom galle ma o. Kala ko men kaali ɗo ko haa wela banndiraaɓe e sehilaaɓe tawtoraaɓe kaset o. E gila naane noon Souleymane Tounkara ne deƴƴi, kono noon ene foti min nene haala. Koddo Kumba Jiiɗi Mayram Fata ko mala. Baccal Fayiri Samba Joom ñaam. 5, baaraaɗi 16 waɗaani. Waawi huuto kaarɗo. Keɗiɗo waawaa ottaal tan mbaɗatma. Baccal Fayida Samba joloowo e otooji, ñaamtotooɗo gomaaji. Samba mo bonnaani Giya, Samba mo bonnaani Roos Mauritanie, Samba mo bonnaani Roos Sénégal. E mi wiima banndiraaɓe, so a yeliima Joomiraaɗo kay, wii ɗum Joomiraaɗo, walla mi hiraande, o tottiima haako. Banndiraaɗo o welaaka mo hirtinde, kono mo jogii ko ɓuri haako. Baccal Fayida Samba joom ñalaaɗe mo kohi 5, lohi 5, baaraaɗi 16. Samba heewa ñalaaɗe, gatte yakkul goor, pistolet ne heƴe e poos, kono so yalti golle ɗe ne mawni. Ɓe mbii noon ndanka ndanka moye jappa dow mo golos ñaayi. Joom fuɗi noon aɓe kaali konngol ko ɗum goonga, ɓe mbii ko juddooji partoɗen ɗum waɗi ko jahal. Neɗɗo jibinaaɗo e ngati, niɓɓere haanaani ɗum haawde. Ɓe mbii boobo lenne danga e defa lenne, nga mun lenne, nga xam lenne, ko deful lenne, ko woppul lenne, ko dok lenne. Sa waɗaani hay huunde, hay gooto wiyata ko huunde. Baccal Fayida Samba joom ñalaande. O wii 1000 uguye, ko 1000 mbuuɗu. Mo fiya ɗum yawata, mo rokka ɗum yawata. Sa rokki ceerno. Waɗi gofooji, neene ɗaanotaako, ba feere, o wona soofa feere, wuuri beer, daro e jeere ne haala. Maayarande fof ko jawngal defi. Hawre debbo pullo o ɗo mo njooɗanɗen kaset o, e wondude e joom galle mum. Nde wonnoo a haali konngol ko ɗum goonga. So ɓiɗɗo debbo fuɗɗii mi son mo dariima e hakkunde galle baamum, wiya tan ko jam joƴƴini mi. Banndiraaɓe, jam e bone paydataake. So jam ne faye ma aɗa anndi, so bone kadi ne faye ma aɗa anndi. Debbo pullo o en naati galle, joom galle makko o. E woni hannde balɗe nayi, janngo eɗen mbayno eɗen paati Sénégal. Law ba yawndiraaka. Ay, ɗum ɗo noon ko ɓe mbiyata ko tan, bannde ko belaaɗo mo jaadi, ko pado mo ne memma metto, sa maayi ñaamete, biyo a fayi, on rottantaama kaara. Sosɓe noon aɓe kaali konngol ko ɗum goonga, ɓe mbii wuro wuro kacca, sa nani wuro wuro kacca ko yawtere yindirɓe, ɓe mbii kele la e kele dunke la, sa nani jeento hanki, hanki wel, so junngo ma helaama, koyngal ma helaama, banndiraaɓe a wiyata duttuɗen ko hanki. Aduna ko ñalaande woni heen. E wuurde nguurndam dutal, ɗum waɗaani bénéfice. Wuurde kadi nguurndam gertogal ko hokka tan e yeewa ko eɗen jogii ene simo haande maayi kala, kadi ɗum alaa bénéfice. Aduna ko hono ni. Sa woni aduna a gollat heen huunde, bannde en ɓe man ma. Ñakka heen faayi. fayida, bannde en ɓe, ɓe ñiŋma, ɓe manma, ɓe elma kala lahal keddangal ɓe tottuma ɓe irta. E ceemede debbo pullo mo ngannduɗaa mo ƴeewa rewɓe fulɓe wi Allah waɗam no waɗi kaari ni ala. No Allah waɗi mo ni tan ene yoni banndiraaɓe makko ɓe, ene yoni ñamakalaaji e ñaagotooɓe. Sabu min naati galle joom galle makko o. Allah jaɓi ɗum, nelaaɗo Allah jaɓi ɗum, joom galle o jaɓi ɗum, sabu cehilaagal e ñeeño e dimo so ɓooyi, kala nde ɗum juuti, e dimo ma o resaama, a tawi ɗum e galle joom galle, joom galle mum wattiima wiide, min de ko ngaddata e gallam ko, mi natti ɗum faamde, walla noon ɓee ɗoo ñeeñɓe no ɓe ngarda hay gallam o, mi natti ɗum faamde. Banndiraaɓe, tawata ko gorko o, so a ƴeewi nder makko e boowal makko, tawata ko wona ɓii galle mawɗo. Hawre Pullo Dia, so neɗɗo jibinaama e Nambu Follere, o entiraama Bineegara, ne haani o lamma.